Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, ene way kadi en garti kadi e windande men hande noon eɗen janga nda holno masirte. Bismillah, etten kuɗol masoyen on ji ko ni mbatta. Hay ɗo ko nda e nda gasi. Hay ɗo ko and e and gasi. Hay ɗo wiyata ko ndi e ndi gasi. Ɗo mbiya inde hay gasi. Ɗo mbiya nde e nde. Ɗo ne timmi. Ngara mbiya end e end gasi. Ɗone mbiyata ko ndo e ndo gasi. Ɗo mbiya ond e ond hay e ond. Nayde ɗo mbiyata ko ndu e ndu gasi. Ɗo mbiya undu e undu. Timmi. On jiide nde wonon ne metti reglude ha yooɗa, kono noon ko ha tan faamo. To rena faamo tan ko jaam. Momten bindi boɗeji ɗi ha laaɓa cer. Allo men laaɓa jangen ko laaɓi. Ɗo woni nda ɗo woni ndi ɗo woni nde ɗo woni ndo ɗo woni ndu ɗo timmi. Ngarna ɗo and ngara ɗo inde ngara ɗo end ngara ɗo ond ngara ɗo undu ay timmi. Tampinanima, loranima, a gayni, a jangi, a wawi, a dawi. Ɓamten ay ɗo ko atan lumbiɗo. Wade ko nda ɗo and gasi. Ɗo ko itan lumbiɗo. Itan woni ɗo. Wadde mbiya ndi hayde ngara ɗo inde ay ɗo gasi. Ay ɗo ko tan lombaɗo. Tan woni ɗo. Tan wadde mbiye nde ɗone mbiyen end gasi. Ngare masen ɗo mbiyen ndo ngaren ɗo ond gasi. Ɗo mbiyeten ko ndu hay ɗo undu ɗo ko utan woni ɗo. Wadde yo ngaren jangen mbiyen nda ɗo ko ndi ngaren ɗo nde ngaren ɗo ndo ngaren ɗo ndu timmi. Ngaren benciten mbiyen and ɗo inde end ɗo timmi.
ngaren ɗo ondo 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 ɗo timmi. Ngara ɗo ondo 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 gasi timmi. ƴettan kuɗi mon e carnet ji mon mbañirɗo jangon ɗigga. on jiiɗo windiɗo ay ɗo ko windande nani ay windande nani windande ɗo haaɗi ekko ko ɗo haaɗi hijjo ko ɗo haaɗi pular ko ɗo haaɗi wattore 25. numéro mon nani mo mbatton ballal e jingere moɗon ko 00 221 77 906 14 81. mbaɗa yaya mbaɗa li jiya whatsapp o ngara mbaɗa hen ko mbawɗa e ballal ma e duuso ma yetto keeso mofto toon. on sahano mbawi jokke golle golle jokka ko so gof jokke golle addani ko jokkere golle ɓe jokkata courant wifi connexion en jeeya ɗum nafa on janggoɓe noon jogoto ɗum. oɗon gandi whatsapp yoɓani min, oɗon gandi facebook yoɓani min, oɗon gandi youtube yoɓani min, e goɗɗi yoɓani min, hay radio woto yoɓani min, hay goto yoɓani min. onon noon joɓata min, onon joɓata min, onon janggoɓe joɓata min. yoɓirton min mbaɗon hen balle moɗon e jingere moɗon e duusa moɗon. so goto fof tan deƴƴi tan deeƴi wi ko janggowo aɗa jangguine aɗa wawa aɗa deƴƴiɗa deeƴi nafani jangde nde. nafi jangde nde ko ƴetta hunde ma anne kollira mbeɗa janga mbeɗa faama. saabu heɓe ɗon ɗo ɗe gara ɗe mbiya mi jangi hen mi wawi hen a jarama de mi weltima de taw hay mbuɗi mbaɗani hen. an a wi ka aɗa janga hen aɗa welti hen weltini hen, aɗa welti hen weltini hen, a wi aɗa faami hen fammini hen. waɗe waɗi hen jungo ma e duuso ma e ballal ma. oto hay goto ɗaw hoore mum e nde ɗo moƴƴere yahoore. yaya jeeya ko golle men ɗe ndinduɗen ɗeɗo kaɓɓata so boni ne mbatten nafa ko en jogui kees meɗen kala ko adda lombe hen so hunde boni itte soode taw hay goto noddataki hay goto tintintaki. itte soode connexion, itte soode courant, itte yoɓe ko wiɓete ko e gueɗe goɗɗe ko yimɓe ñamoɓe yaroɓe joom haajuji mbaɗi won ko lomba hen. non hoto yoola koye nande ko haalate ko an jiiɗi koye nadde hen o ɗon tan ndewata mbaɗa 00221 77 906 14 81. mbaɗa yaya mbaɗa ligne jeeya whatsapp o gara kaala indema yettode ma kala ka jiɗɗo nadde nanduɗa jangga mbaɗa hen ballal ma fodde ma mbasa tan wiide mi ala mi wawa nafata golle jahoje ɗe so ken nande e famde. ƴette kuɗi mon e carnet ji mon mbañirton janggon ɗigga mbañirton janggon ɗigga mbañirton janggon ɗigga. yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah reen ko ƴellon gonjiri nder bowol. ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah yaya l'école Sénégal. alhamdulillahi bil alamin. on jarama, wassalam.